waɗi noon kalen pular ceerno Bari hannde ko windande nde 150 hannde ko jokkere e ko haɗata yimɓe ɓamtade ceerno Bari bisimilla maɗa. jarama tigui kalen pular e galleji men, kalen pular e pelle men, kalen pular kala ɗo gonɗen kadi kalnen ɓesguji men ɗi pular kala ɗo jooɗiɗen kalen pular kalnen ɓesguji men ɗi pular ɗum ena jeeya e ko ɓamtata pular so en mbaɗani ɗum en janfima pular kala janfiɗo pular ma ñawdo e pular e yeeso Allah ɗum sikki ala hen saabu pular ko ɗemgal no ɗemɗe mawɗi ɗe ni joni noon haajo eɗen Coumba Bocar Ba eɗen kaala bindanɗe ko haɗata yimɓe ɓamtade ko haɗata neɗɗo ɓamtade ko ɗum haɗata rendo ɓamtade haɗa leydi ɓamtade haɗa wuuro ɓamtade saabu rendo fuɗɗori koye neɗɗo rendo ko wiyete ko fuɗɗi koye neɗɗo ko neɗɗo o fecciti wonti yimɓe ɗum noon haajo en ñanden en garino e toɓɓe 27 haajo toɓɓe ɗe ene jokki ha wona e 50 pawɗo ha ganden ɓamtare ko haɗata ɓamtare ko ene heewi beele mbawen rentade ɗum ha mbawen ɓamtade saabu hande koye ɓamtade dariɗen hande jiɗɗen ko ɓamtade wonande kam nanowo haala wonande jaɓowo haala ko hen ɗum jiɗɗen ko ɓamtade hanti en tampi wasde ɓamtade duuɓi e kitale ndiwodiri ko caɓɓitali tan e gojji ɗum hankadi yoni mbaɗen feere dirten jaren jeeso ɗum noon firti ko en kutorto ko haalete ko en kutorto wasiyaji ɗi en kutorto jangde nde ko ɗum tagata ɓosen ewa joni noon toɓɓere 24 ko jebbilanade majjere so neɗɗo jebbilanima majjere on wonta ɓamtade holko woni jebbilanade majjere wiide min mi mawni min mi janggata min mi wawa hankadi janggude min nananmi tan ko dépense ɗum wona haala ko an tan fawa jangde ko mbootu e kasanka neɗɗo wiya ko yo janggo hande maayi foof mi wawata wawɓe ɓe ko Allah wawni ɗumen ɓe mbawnani ko e mabɓe ɗum wona haala ga wona konngudi so joomum haali ɗum ala dalilu ala foɗo ƴetti dalilu omo welata mo haala ko weeli mo te so imsidaki o windante bakkar saabu o haali ko anda neɗɗo jebbinanta ko majjere neɗɗo sippira tan e majjere hande foloyi majjere foof yo ñaago folde majjere nde yo ñaago yo yaa ina namdo ina jangga ha majjere nde dirta majjere haɓorte tan ko jangde a janggat tan aɗa wondi e yimɓe ko ɓen jogui gandal ngal a windata namdu ɗum no waɗirte ɗum ne no wayi ɓe kalanma so ɓooyi tan a andat ɓayɗa e hande duɗal wata ɗum ko namdade yimɓe aɗa wurde e yimɓe namdu ɗumen toɓɓere 25 wasde haɓade caɗele janoje ayci gurdam foof no fotiri caɗele koko janata ɗum wondo rewi koye yimɓe ɗum noon firti ko kala ɗo neɗɗo woni yo sirnino e habtade caɗele janoje ɗe kala hen ko yani etoɗa fiɗɗade ɗum kala hen ko yani etoɗa fiɗɗade ɗum neɗɗo ko noon tan wurdata hande o foloya foof mana hande mayde aro e makko foof kono kam o yimɓe cettanomo kam ko neɗɗo caliɗo gandanɗa hoore maɗa yaware ko neɗɗo caliɗo gandanɗa hoore basal folamo ko caliɗo majjere folamo ko caliɗo caɗele folamo o heɓa oɗon wune to Allah o heɓa wune awga yimɓe ga toɓɓere 26 a faami dey yeebade gueɗe ɓamtoje so neɗɗo yiiɗi ɓamtade yeebota ko gueɗe ɓamtoje ala sa yiiɗi ɓamtade kay mbattata haqqille koye gueɗe ɓamtoje ma kono sa yeebima gueɗe ɗe ɓamtoje ma an firti ko a yiiɗa ɓamtade so rendo wayi noon firti ngo rendo yiiɗa ɓamtade so leydi wayi noon leydi ndi yiiɗa ɓamtade jen ha yeeso seeɗa gonɗen koye haaldude e tagore nde ananani toɓɓere 27 nuskude pinal mum so neɗɗo nuski pinal mum nuskori he nder hen on hasi ɓamtade kono noon ne leñol so nuski pinal mum golne haaɗi ɗon leydi so nuski pinal mum ndinne ko ɗon haaɗi neɗɗo nuskata pinal mum leydi nuskata pinal mum rendo nuskata pinal mum wuuro nuskata pinal mum ɗum ala hen ɗum so neɗɗo waɗi ɗum tan o yani jen toɓɓere 27 walla ko 27 won 26 famɗinde leñol mum so neɗɗo famɗini leñol mum famɗi o heddima caggal ene heewi waɗoɓe ɗum no wayno kooce ɓen tan hande ɓuuri hewde ko ɓen tan ni ɓuuri hewde neɗɗo jooɗo ina famɗina leñol mum neɗɗo jooɗo ina famɗina bandum en famɗini hoore mum famɗini ko on tan woni famɗuɗo on tan heddi caggal on yahani haydara o heɓanini yo yawno rutto haade ngari haade mbiri o ara eyyi neɗɗo eyyi guilo yanani leydi keccigel guila keccigi tolaki ɗum noon neɗɗo wata bonnu leñol mum neɗɗo wata liɓ leñol mum neɗɗo wata liɓ ɗemgal mum neɗɗo wata bonnu pinal mum neɗɗo wata bonnu bandum ala ɗum ala hen so neɗɗo waɗi ɗum tan o hasi ɓamtade wona en paami toɓɓere 29 taƴade bandum he nde toɓɓere ɓuuri wonde bonde taƴade bandum an kam andi sa taƴima bande a taƴodiri e Allah gasi sa taƴima bande tan an e Allah on taƴodiri wadde a wonti ɓolo bande o kañum so taƴatima on kam ina heddi ɗo heddino e heɓa moƴƴere an taƴiɗo a waasi
wonnon hay Allah on taƴodiri woni tan kala ko neɗɗo wawi wonde yo tinno e bandu men gasi so weeli so metti ko bande tan ni tan way ɓe mbi ko faggoyɗa beyi ladde ko faggo beyi wuuro ɗi gonda e mum wona wadde taƴade bandum on kam hiisaki ɓamtade ala on yani on ɓamtatako toɓɓere 30 annani dey waasde hormade jawdi omo heɓa kono hormata one ɓamtatako o anda no waɗirata ɗum o anda no moftata ɗum ko ñameteno e nder lewru o ñama ɗum e nder ñalawma goto o fiito ɗum arta o jooɗo o sikkata ko ɗum woni welde galle o mijanta ko janggo kanko o anda aroyata on ne ko lestan fayi ete watta ɗum kadi nafata o holto nafata so waɗi ɗum ɗo nafata kay ɓamto wona ɗon o waɗata ɗum ko ɗo liɓatamo ɗo ganduɗa nafaramo hande nafaramo janggo on ne yahata on ne ko less fayi toɓɓere 52 mo añani daɗede ko daɗa ko yiyata ɗum omo daɗa kono yiyata ko daɗa ko o kay ko daɗiteɗo soɗani an kay sa daɗama yi ko daɗɗa ko ƴeewa heɓtade yurnito hoorema ƴeewa an ɗon combat yimɓe ɓe gonduɗa ɓe wonko ɓe mbaɗi wonno ɓe mbaɗi ha ɓe mbayino ɓe mbayni ɓe danma anne wonno kono an ka goynir tan a waƴaka a ƴeewata a ƴewtintako ana ɓeyda daɗede tan aduna yahata rutto caggal aɗa rutto caggal hay renda so siforima noon ko caggal tan fayata jeen ha 52 wasde yiyodirde yimɓe so gondi goto fof yii goɗɗo on kono an ko an tan yiyete an a yiyata woɓɓe ɗum kadi yahata ɗum koye mawnikirade jeeya voilà ɗum ko lasli mawnikinade yimɓe so gondi goto fof yiyata goɗɗo o ko ɗum ɓurata wawde nawrude en yeeso saabu goto fof ne yiiɗi yeyede ma jiiya goɗɗo on en jiiya ko waɗi ko feewi ñemba voilà en nani ko noon yimɓe gondirta nden ɓen soɓe mbayno tan ɗum goni koye yarude yeeso nden toɓɓere 53 afa wasde kadi tinodirde yimɓe so liggo hunde yo tintodir walla wona kono ɓene gasa ɓene gubba i wona yajar kono luggata ɓene ɓamta ɓene liiɓa wona noon kay foti yarude so en mbi ɓamten ko enen fof ɓamtata no woni heɗiyankoɓe mbi tan jokke ala wiite ko jokken an ko hen jeeɗa wota ittu en hoorema sa itti en hoorema kay an fitti ka yadani amen neɗɗo ceerno Demba Amadou Balli walla madame Moussa Diallo min ketti on jokke en jokke ala wona noon ɗi konnguɗi kay ala eɗen mooli Allah ɗi jahani ko jokken wiite enen fof daroɗen jokken saabu ɗum nde tawno ko walare goto fof addat leggal muɗum goto fof addat ballal mum addat ballal mum so goto fof addi ballal mum tan en jeehi joko gasi jeen toɓɓere 54 nden holko haalata laaɓodirde ay pulaar wi unoɓe so cuuɗodiri namɗe koɓe gonata ko ɗiggal yimɓe so liggoto yo laaɓodir goto foof anda kañum dey arde e ngal ɗo golla tan ko yerendo ngo ɓamto yo leñol ngol ɓamto yo leydi ndi ɓamto ɓe laaɓodira ɓe paamodira ɓe jewtida ɓe kaalda ɓe jiitodira ɓe jaada e nder fandare wotere kono goto fof ne liggo taw ina suuɗa goɗɗo ko ardi fof ni haasidagal ari nden toɓɓeɗen kaalino ay firti koɓe liggoto ko yahata ɗum kadi ala hen en mbattat haqqillaji 55 wasde yawodirde hay goto fotani yawade goɗɗo on yawra ɗum saabu on ala jawdi walla on janggani walla ganduɗa on ɗannaki walla on heewani ala wona noon moni fof wonko Allah waɗi mum moni fof wonko wawi wadde moni fof wonko wawi wadde wonko Allah hokki ɗum hokkani goɗɗo hayso ko wiide ko mbatten ko yo Allah nawru ɗum yeeso ngol konngol ɓuuri raɓɓide ɓuuri hewde barke Allah ne wawi jabde ko mbatten ko yaaha saabu ɗum ko duwaw taw o addani o ala koppareje kono omo jogui duwaw te duwaw makko taw wayata ko jabaɗo saabu wayata kanko ɓuuri en ɓattade Allah hay goto anda to barke umorto ala fof ɗo Allah andi ɗo waɗi sirluji mum noon ndeke hay goto wata aɗa yawa neɗɗo taw mo jawɗa ko ɗo sirluji ngoy taw ko kañum ɓurma to Allah laabi sappo ɗum tagui yawde neɗɗo moƴƴani wadde ɗum yo neɗɗo rento ɗum ay halkare jeeya ina heewi rendo men noon en ndentoto en mbattata enen eɗen gandi koye men en gandi en ndentoto moni fof yo ƴeew tan hoore mum anda kanko kañum tan woni famɗuɗo heddiɓe fof timmi ko noon neɗɗo siforto jeen ha toɓɓere 56 ndeysan jabde rennude e gueɗe dendaɗe ne satti ayi ko enen ndendi pinal ngal enen ndendi ɗemgal ngal ko enen ndendi diine o ko enen ndendi leydi ndi ayi en jaɓat ko enen ndendi ɗum so wiyama ɓamtare pulaar enen fof cerguinoɗen ɓamten pulaar kono wona ɓeena jaaha duɗe ɓeena mbiya ala ko janggi pulaar ɗum weeɓani de ayi ɗum weeɓani min mbaɗa andi ay ɗum ɗo joni en peccima min mbaɗo janggoye an a janggoyani kay ɗaccam tan mi janggoya kadi sembinam
kono an oɗo janggoy a janggoy ala andi a jangde nafata hol biɗama jangde nafata kam woppami min kam woppami yiddami woppam ko gonmi dow mum ko ɓena cembina pinal ngal wata wingal pinal moƴƴani hol biɗoma noon sa wi pinal ma moƴƴani kay ko an woni mo moƴƴani ko an wonni a moƴƴani pinal ngal kayni moƴƴi ndeke yimɓe ko ndendi ko yo mbattu haqqille ko ndendi ko ko ɗum saboto ha yimɓe kawra kono min mi wima ar jen ko ga woni funnangue mbiya ko ga woni hirnangue ɗum ɗo fof ko yidde feccude gueɗe ko yidde woɗɗodirde ɓerɗe ɗum ɗo fof en ndento ɗum goppen ɗum en goppat ɗum tan woodi tan ko woppude ɗum kuccene ko nafata jen toɓɓere 57 inden holko wi goto kala adda ballal mum ɗo noon ina lamdi yeru ay Mauritanie koko renda wadde ɓesgu Mauritanie fof foti ko rentude beele Mauritanie ɓamto walla wona sabu ko enen fof ndendi Mauritanie so Mauritanie ɓamtima tan en tinat so Mauritanie kadi ɓamtaki en tinat ɗum noon renduɓe peccat ko noon Pulaar wiyata wadde enen fof daroɗen beele ɓamten leydi men Mauritanie kono noonne so ɓamtugol Pulaar darima kala ɗo ɓiɗɗo pullo wonno foti ko darade adda ballal mum e nder ngal ɗo e ndeɗo ɓamtare Pulaar kono wona wiide ɓeena jaaha ɓe jahata ɓe ina kirjina ɓeɗo kayen ina dutta hirjinago ɓeena gasa ɓeena gubba a faami de ɗum noon e tongude tan windande meɗen en jeeyi ha toɓɓe 37 ɓeɗo foof kala mbaɗowo ɗe kala yimɓe waɗoɓe ɗe kala rendo waɗogo ɗum kala leydi mbaɗori ɗum ɓeɗo wona ɓamtotoɓe ko caggal tan ɓe payi ɗum noon bandiraɓe haade en tongude windande men nde mbatten haqqillaji e koye men mbatten haqqillaji eko waɗete ko tinnoɗen kadi e koye men tinnodiren e koye men anani dey eɗen gandi no mbatten ha kawren eɗen gandi no mbatten ha jiɗodiren eɗen gandi wallahi eɗen gandi neɗɗo joom haqqille fof ina andi no watta famodira e bandum neɗɗo joom haqqille fof ina andi no waɗata ha yiɗa bandum neɗɗo joom haqqille fof ina andi no rentorto ko joom haqqille o noon mbimi fof ina andi no rentorto ina andi no dañirta ina andi no wasirta ko joom haqqille o kaldumi noon ɗum noon ɓaydi ko ɗum woodi ɗon ko en yimɓe mawɓe tinnoɗen e koye men yidde neɗɗo ene newi foti sattirde neɗɗo ko anje neɗɗo kono yidde neɗɗo kay ina newi yamay hol fof ko satti e yidde neɗɗo Allah wawi tagdema yiɗma saka noon an donc a yidde bande hol foɗɗo pawɗa wiide a yiɗata bande holɗo pawɗa wiide a yiɗanta bande an kam holɗo pawɗa ɗum ete aɗa juula aɗa hoora aɗa sakko aɗa muddo an mbiya kadi a yiɗa bande joni an ɗum holno siforto mbiɗa mbiya ka juulɗo mbiya kadi ka juulɗo mbiya kadi ɗe moƴƴi ala wodat hen ko arani neɗɗo so yiɗa bandu men on moƴƴani neɗɗo so yiɗa bandu men tan moƴƴani wata o tampini hoore makko ni no yiɗi fof waɗa o moƴƴani tan neɗɗo moƴƴata tan ko ma yiɗa bandu men taw o añani heddiɓe ɗo dey nden on wawi moƴƴude ɗum noon bandiraɓe mi ɗeɓi junnade seeɗa somi renaki tan mi ɓaftat saabu namde guiɗon Allah jarama on jarama oɗon jarlo oɗon jaafo so haala ka ina waɗi perguitte ko neɗɗo wayi noon mbaɗa andi kadi wona mi timmuɗo kono onon heɗiyankoɓe kon timmuɓe allahumma salli ala sayyidina mouhammadin wa sallim seydi Bary golle maɗen jooɗi e peewi Allah jarama jarama kono ha joni ceerno Bary ko adi eɗen gummo e winande seeɗa won bandiraɗo gaddan en ɗo namdal o wi ko beele yarhamu ko ɗemgal ko Pulaar walla ko holko woni ala ɗum wona Pulaar ɗum ko arab ɗum noon tawi omo hetti yewtere nde mi wati o heeɓi jabol makko kono o jarama no feewi e ballal makko noon bandiraɓe